made this. Okolim my man. Why? Academy E. Mixo. Pandam. Jawdi aduna lorli meden, jawdi aduna tambini meden. Beyenje hinje ngoni, beyenje hinje ngoni. Won yabe ni taungatani, won jodi be taungatani. Pandam immo yilo, boya be lifu go jaja gisu. Dani yanko be menje hiyo, alla wajja wado chitan. Dewe lade natilade, yite danti. Benjei yilo yate yo alla ne unu kondakta ton. Fini waini tawiya yi, nganda hende ngata. Pandam durno mijo maɗa artir hakkille ma ko gonduɗa ko ma mende Allah ittan maɗa naade ladde jamberde baleje sabi ɗum hande ko yidde dañje ɓe ciri dow ɓe cammi les kono fo ɓe donki ɗanniɓe waɓɓe kala ndeste ko sabbu yidde dañje gayre gande hande kam ɗo Fouta yeewi ko yewni Fouta sukaɓe jikki ƴeewoyi dañal kadi gartani koni ɗum ɗo metti wani hen finani jejiti dañal ko Allah hokkata bandam to bawɗa wonde kala fotu bande ko dañja kala idurende makko jawdi aduna ko luɓal woppede gueɗe muɗum kam ko nundal kiram heeɓi ɓeɗo ha naate ɗeɗo laaɗe fo ko yidde ƴeewoyde ko mbaɗe parme pina subaka dara to galle hassitaki sukaɓe nene leli ene goya heege Dani yankoɓe men jeeyo Allah wajjanje ndewe laaɗe naate laaɗe yidde danti ɓe jeeyi yillo yaade yo Allah newnu ko dartoto ton fini wayni tawi yeyi ganda hende gartoto neɗɗo haydara wonna ne fewatene bonna ƴeew ko moƴƴi donna teddiraɗo donda aduna ko jamma niɓɓo moni kala yo liggo hay goto wotto tiggo ɗum ɗon ko malla figgo moƴƴere ne ɓeyda gande woto jaɓan anja bande heɓɓo seeɗi fiyande hetto ɗum ko yiyande ñaago Allah mo newna mo sellina kadi mo ñawna mo tagga cukalel mawna wurtone hawna kiram heeɓi ɓeeɗo ha naate ɗeɗo laaɗe fo ko yidde ƴeewoyde ko mbaɗe parme pina subaka dara to galle hassitaki sukaɓe nene leeli ene goya heege barme kala ne pasa barme mana signa koko maayi jangol wadde ale sago min tacca ngollo cangol min jaɓandeɗo maaje min kulara he maade ɓerde koko joori kono anduɗo he wuro woɗɗi Wayre Fouta lumière dem i mixo Dani yankoɓe men jeeyo Allah wajjanje waɗo cital ndewe laaɗe naate laaɗe yidde danti ɓe jeeyi yillo yaade yo Allah newnu ko dartoto ton fini wayni